Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ino jokki laawol feewungol, ngol tawata ko laawol ngol Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama e sahaabaaɓe jokkuno. Hara o fii no laɓɓini ɓernde muuɗum nden. Himo laɓɓini nde e dendaniingal ñabbeeli ñolnayɗi nde. Wano ko ko wi'etee ngayngu, e ko ko wi'etee konnaagu, e ko ko wi'etee ngañanaandi hulɓiniindi, hara o tii no weltori kodduriyee Allah on, himo weltori nunɗal Allah ngal, himo weltori ñaawoore makko nden, himo weltori fellitagol Allah e tagu makko ngun no faalira wo. Hara o tii no weltori ɗum ɗon, ko ɗum Islaamu on lanndii en. Haray musiɓɓe julɓe, Islaamu on no faandanii en yo mujtama'u mo wuuruɗen e muuɗum on wonu mujtama'u laaɓuɗo, mujtama'u hentiiɗo, mujtama'u hentondiranɗo, jamaa foolayɓe, jamaa ɓe tawata no yiɗindiri, jamaa ɓe tawata no fotti, jamaa ɓe tawata no wowtondiri, no yallondiri, jamaa ɓe tawata no yiɗindirani moƴƴere, jamaa ɓe tawata mo bee no hentinani ɓernde muuɗum nden julɗo siɗɗo muuɗum on, no yiɗani mo ko yiɗani kon hoore muuɗum. Islaamu on ko ɗum ɗaɓɓiri en, ko ɗum Islaamu on faalaa e meeɗen. Islaamu on no ɗaɓɓindiri en, Islaamu on no ɗaɓɓiri en yo en yiɗindir. Islaamu on no ɗaɓɓiri en yo en fottu e hoore goonga. Islaamu on no ɗaɓɓiri en yo mo bee ɓurnu ɗimmo muuɗum on moƴƴere nden. Si tawi wonii a heɓii moƴƴere, yiɗaa yo ɗimmo maa on heɓu. Si tawi wonii ɗen a heɓii moƴƴere, ala e saa'i goo haray hiɗa yiɗi yo ɗimmo maa on ɓuru. Ɗum ɗon welaaki, ko ɗum le Islaamu on lanndii en, ko ɗum o faalanaa en. Haray Islaamu on no yiɗani en kisal, himo yiɗani en wallindiral. Islaamu on no lanndii en yo en potto yiɗangol hoore mum tun. Islaamu on no lanndii en yo en pottin ngañanaandi hakkunde meeɗen. Islaamu on no lanndii en, himo haɓi dendaniingal ñabbeeli wonayɗi ɗin ka ɓerɗe meeɗen. Islaamu on no raɗii dendaniingal ñabbeeli wonayɗi hakkunde jamaa men on, fii yo en wuuru no moƴƴiri, hara Alla no yiɗi en. Himo ɗaɓɓiri en yo en raɗo dendaniingal ñabbeeli ɗi en yi'ataa ɗin. Si tawi neɗɗanke heɓii muuseendi ka ɓanndu muuɗum, si ko hoore muusi mo, si ko ɓanndu luttundu ndun muusi mo, maa kala ko o anndi ka ɓanndu makko muusi, o hittinay heña, o doga heña, o lanndoo ko hombo ñawndata sifa ngun ñaw ɗon e nden saare ɗon. O gera haa o heɓa laawol, ila e transport, heɓi e tindinoowo, heɓi e ko yoɓetee, haa o hewta ka on dokterjo ɗon, o inna mi anndinii ma, miɗo nawni huunde kaari e huunde kaari. Mi torike ma, wallan mi heɓa lekki. Miɗo huli, miɗo maapi fii ndee nawnaare an. Dokterjo on ɗaɓɓita nawnaare nden haa yi'a si ko nde o anndi. Maa si o anndaa, o tindina goɗɗo mo tawata no anndi fii mayre. O inna yahu ka kaarijo, ko on anndi fii ndee nawnaare ɗoo. Si o ti yahi, o ti dokterjo on winndana mo lekki ɗaɓɓeteeki kin. O sifanoo mo no ki ƴettirtee non. O ti doga ala hittina no kin lekki heɓora. O yiltoo o hittina no ki ƴettiree e waqtu. O tefa haa o annda ko lekki moƴƴini. Kono neɗɗanke no nawna nawnaare hulɓiniinde ɓuri nawnaare ɓanndu nden, hara wuri o anndaa himo wondi e nden, maa ɗum hara himo sikka kanko on himo ɓuri fow sellude ɓernde. Hara wuri o wattantaa yiili. No fanɗi mo nawna ka wonkii mum. No fanɗi mo ɓernde muusataa. Mo fanɗi mo alaa ñawhun ka nder ɓernde mum. Hara ko ñawhun kun tawata ko Islaamu on tun waawi kun sortude e makko. Dokterɓe anna on fow si tummbondirii, si wonaa annduɓe Lislaamu on waawataa ñawndude mo kun ñawhun ɗon. Kono haray mo weltindi e makkun ɗon, himo sikka wuri o nawna. Si nawnuɓe no ɗaɓɓiteede, o inna ko kaari en e kaari en, o sappoo ɓen ɗon. Haaju makko alaa e sappagol hoore makko. Jooni non, ngun ñaw ɗon no hulɓinii haa ko waɗi, ko ngun ñaw ɗon bonnata diina neɗɗanke kan few. Ngun ñaw ɗon, ngu bonnay golle makko ɗen. Ngu bonnira golle wano ɗii gilɗi e koowooje naatay ɗum e remru bonna ndu few. Haray non, ɗii ñabbeeli fof, karamokooɓe ñabbeeli ɓernde ɗin wiƴƴitike, ɓe ndaari, ɓe tawi ko ɓuri hulɓinaade e majji, ko ɓurata wonde e goɗɗo, hara yi'ataako, anndataako e kene. Ko tawata non kadi no ɓuri bonande golleeji ɗin fow, kadi marii ɗon hara yirbinay ɗi, sunna ɗi ɗon, bonna fii majji few. Ɓe ndaari, ɓe tawi ko nguu ñaw wi'eteengu ngañanaandi, ɗulle no fanɗi mo wondaa e ngun ɗon. Banu Aadama, mo wondaa e seeɗa e ngañanaandi, ɗun no fanɗi haa o janngiraali ɗun, o huliraali ɗun Alla, o alɗiraali ɗun, o waasiraali ɗun, o wonaali paykun maa njano sabu ɗun. Haray no fanɗi mo tagidaaka e seeɗa e ngañanaandi, ootii non ñawnda ndi, maa ndi lutta ɗon, ndi ñaama mo, ndi ñaama golle makko ɗen. Haray nafa ko wonti woni yanngaade. Yo Alla on danndu en, tawde ngañanaandi no ka ɓerɗe meɗen, ndi ñawndataako, ndi tawata hara ndin no jokki tun no ñaamude golle men ɗen. Hindi jokki tun, hindi sunnude ɗe. Hindi jokki tun, hindi yirbinde, hara le enen hiɗen yanngaade jemma e ñalorma, weeleɗen, tampen, yanngoɗen, sonjoɗen, digii fii en heɓu moƴƴere ka Alla. Sabu nguu ñaw ngu weltindiɗen fii mun ɗoo, ñaama nde haa gayna, nde eɗen hewtoya ton, taa ko junngo melen wo hewtiroyten, yo Alla on faabo en. Haray non mo bee yo ndaaru hoore muuɗum. Mo bee yo wattan yiili e ñaw makko ngun, ngu tawata ngun o jaɓataa weeɓitude koy. Gooto jaɓataa weeɓitude ngun ñaw ɗon, inna miɗo wondi e ngu. Kono Alla no anndi fii maggu, joom mun kadi no anndi fii maggu. Jooni non, ko ngun woni neene ñabbeeli ɗin fow. Ko ngun woni neene malkiseede aduna e laakhira. Ko ngun ɗon warata ɓerɗe ɗen. Ko ngun woni joga seytaane. Ko ngun ɗon seytaane wallitori e bonnugol giggol ngol hakkunde julɓe ɓen. Ko ngun ɗon o wallitori bonnugol woowondiral e yiɗindiral e yarlondiral e yiɗindirangol e yarlondirgol hakkunde julɓe ɓen. Ko ngun ɗon ñaw o jogii njoga ko tawata himo waɗi ɗun ɗon aala, himo waɗi ɗun ɗon rusuwaar moolanaaɗo e laɓarki welki, himo femmbude diina kan. Kala jogiiɗo diina, ko ka dolni wo, seytaane no jogii aala, himo waɗi on ɗon ɗen aala, ko hino femmba diina ootii kan. Ko ngun ɗon ñaw seytaane ɓuri dolnorde e ko tawata hara yirbinay aduna on, yirbina hakkunde jamaa on, saakitoto tun hakkunde yimɓe ɓen, woowondiral maɓɓe ngal halkoo, diina maɓɓe kan halkoo. Ɗun ɗon ko ñaw hulɓiniingu non, ngu tawata ñande woo hiɗen haani anndintinde fii maggu, digii fii en geru ñaw ndin. Si neɗɗanke ñawndaali ngun, wota o wi'i ko moƴƴo dey. Si neɗɗanke ñawndaali ngun, taw wi'i mo mari julde e korka e hajju. Si neɗɗanke ñawndaali ngun, taw wi'i mo mari sadaka. Si neɗɗanke ñawndaali ngun, taw wi'i mo mari golle moƴƴe. Ko waɗi ɗun ɗon ɗen no yirbinde ɗe, magasin wi ngin udditoyte yeeso Alla, tawa fow ko ko ñoli. Yo Alla on faabo en, watte yiili e ɗun ɗon. Ko ɗun waɗi si goɗɗo goo wi'i, wo ko wi'etee ngañanaandi, no mari anndinanɗe ɗiɗi ka haala Arab. Ko ɗun ɓe innata tamanni zawali ni'matil ghayr wa karahiyati wusuliha ilayh. Ko wi'etee ngañanaandi, ko yelagol moƴƴere woo moƴƴere nde Alla waɗi e neɗɗanke, yelagol yo Alla on jaɓitu nde e juuɗe makko, imma non o jonne an, maa o hawkira ka o hawkiri woo, wota henndo tun. Woni ko neema jawdi, woni ko neema ganndal, woni ko neema ɓuttu, woni ko neema hoolaare, woni ko neema giggol hakkunde jamaa on, woni ko neema heɓugol doole, maa ko neema heɓugol cuucal, maa ko neema heɓugol jaɓaneede konngol, ɓay ɗun fof ko Alla woni jonnude. Haray non, si goɗɗo yelike oo neema mo oo ɗimmo an jogii, yo o iwu, min mi henndoo. Maa yo o iwu, yaara ka yaari woo, yo bonir no boniri woo, wota ootii jogo tun. Haray ootii kontaama añanɗo. No woodi ton ko Arabu ɓe wi'ata hasadu ka haala maɓɓe, maa ɓe inna ghibta ka haala maɓɓe, ɗum ɗon kontataake ka harmuɗi, kono non ka innde kontaama. Ko wiyetee hasad, so ko waɗi arii ka hadiise Nulaaɗo, innitirgol ɗum ɗon kadi hasad ka haala maɓɓe. Kono ɗum ɗon, ko ɗum wiyeten enen yelagol moƴƴere sifa nde kaari yelii nden. Ko ɗum wiyetee tamanni misla ni'matil ghayr, yelagol sifa neema mo kaarijo jogii on, kono non wonaa yo iw e juuɗe makko ye, ko yo mi heɓu sifa ko o heɓi kon tun e moƴƴere. Ɗum ɗon haray harma. Kono hay ɗum, fii harmaa no dagii, kono Aarabu ɓen wi'i ɗum ɗon kadi hasad. Nulaaɗo maaki hasadu on e ngon senngo ɗon, ko dagotoo ko cenɗe ɗiɗi pet, ka tawata a yi'ii goɗɗo mo Alla neeminiri jawdi, haray himo ƴetti ndi, himo nafqude ndi e ko moƴƴi. Inna min kadi si miɗo marnoo sifa ɗum ɗoo, mi waɗayno ko ko woni waɗde ɗoo. Maa yi'aa goɗɗo no jogii ganndal, himo feewiri ngal, himo fewnirde ngal yimɓe ɓen. Inna min kadi si Alla okkoranno ko ko jogii, mi waɗayno sifa ko ko watta, emba yo Alla jonnan sifa ɗum ɗoone. Hay ɗum wi'aama hasadu ka haala, kono non ɗum ɗon no dagii seedii e hasadu yelagol yo neema kaarijo on ngiw. Jooni non, Alla no lettira añanɗo piiji buy. Kono no jeyaa e ɓurɗi yaawude ko oo ganndo wi'unoo, "Qatala Allahu al-hasad ma aadala. Lam yazal bi saahibihi hatta qatala." Wo emba ndi ngañanaandi no nunɗi ne. Ndi ngañanaandi no nunɗi haa ndi jokkii jom mayri haa ndi warii mo. Añanɗo no jeyaa e lette yaawuɗe ko Alla waɗanta mo. Mo añani on, o ɓeydanay mo ñande woo ñande neema on. O guloo ka mo kanko, hara o heɓataa neema on. Sokko on heɓa e ɓernde makko nden haa o heɓa crise, o yana o maaya. Maa ɗum o maaya hara himo wuuri. O waɗi, so a yi'ii mo a faalanaaka moƴƴere nden no ɓeydanaade mo ñande woo, a maayay hiɗa darii. Ñande woo Alla weltina mo, ɓeydaa sunaade. Karamokoojo goo wi'i, ngañanaandi ndin no nunɗi haa ko waɗi ko e jom mayri ndi yiltitotoo. Goɗɗo kadi wi'i, "Isbir ala hasadil hasud." Si an a wonii añanaaɗo, muñño ngayngu makko ngun, toroɗaa Alla tun yo Alla heedu hakkunde mon, ɓay Alla yamirii, yaa moolo, "Min sarri hasidin ida hasad." Bone añanɗo so añanii, haray a mooloto tun Alla dandan bone añanɓe ɓen. Kono non, so a muññike ngañanaandi makko ndin, jooɗo fanka. Muñal maa ngal waray mo jooni. Sabuna ɓe wi'i yiite ngen ñaamindiray, tuma kala nge heɓaali ko bugaa e mayge nge ñaama, yo a fellitu ko kange tigi ñaamindirta nder ton. Ko ko wi'etee yiite ngañanaandi, ko ka nder ɓernde woni. Si a heɓaali ko faalaɗaa kon e juuɗe mo añanɗaa on, fellitu ndin ngañanaandi ɗon ko ndin yiltitotoo, ndi ware, ndi wona sabu maaɗa. Haray non Alla himo wirni e gunndooji makko ɗin, o waɗataa goɗɗo sago goɗɗo. Ɗum ko gunndoo Alla. O jaɓataa waɗde gooto sago goɗɗo few. A hollay non annuyee maa on, Allaahu on winndane. A waɗii annuyee maa on, kono ko kodduriyee an on wonaa yaareede. Añan ka faalaɗaa. Waɗu ko faalaɗaa. Miijo ko faalaɗaa. Mi jaɓii ɗum ɗon, mi winndii bone e hoore maaɗa. Kala ko moƴƴinɗaa, ɗum ɗon bonnay. Kono non, ko ko mi faalaa kon tigi watta. Sago maa on watta. Ko ko min mi yiɗi kon watta. Ammaa non ɓay seytaane foolii ma, a yeddii lan, mi lettete sabu ko waɗɗaa kon, kono non a waawaa waɗde fus. A waawaa waɗde hay fus, ko waɗi piiji ɗin fow ko e junngo an min woni. Ko ko mi faalaa woo mi watta ko mi faalaa kon. Kono mi faaliraa woo mi waɗirta ko mi faalaa kon. Lanndotooɗo lan alaa, kono non ɓay tun a lunndike lan, a daranike kodduriyee an on, a haɓii lan, yaa fellitu mi lettete ka aduna ɗoo, mi lette kadi ka laakira, mi bonna golle maa moƴƴe ɗen fow, sabu kon ko ronndiɗaa ɗon. Yo Alla on danndu en ko ko wi'etee ngañanaandi. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. O wi'eteeɗo ganndo mawɗo, wi'eteeɗo Al-Hasan Al-Basri. O sisino ko wi'etee ngañanaandi law e zamaanu makko. O wi'i ko wi'etee ngañanaandi, ko ɗum wi'etee saratanul mujtama. Kanser naatoowo e hakkunde jamaa on, yaltata, taƴataake, wara jamaa on fow. Mo yiɗaa wo hara no suurani oya. Mo yiɗaa wo no faalaa moɗude oya. Mo yiɗaa wo no faalaa ñaamude ɗimmo makko, ñaamida mo e ko wondi kon. Ay, a taa leydi wondunde e ngañanaandi, ndi min mi anndi fotee ka men ɗo. Mo yiɗaa wo no faalaa ñaamude oya. Ko ɗum waɗi o gere ka taksiije, gere ka mabbanaaji, gere ka yeeyugol, gere ka soodugol, gere ka baana baanayaagal, gere piiji ɗin fof ko gere. Ko waɗi gooto faalanaaka oya ko faalanaa kon hoore mum. Ngañanaandi ndin waɗi. Ko ka men ɗo tun yi'ataa jogiiɗo feere. Hara himo mari doole, o yi'a ɗimmo makko on no nangee, no jaɓanee, o daroo, o ayna ɗum ɗon haa lanna waɗde, o inna Alla jaara, ko kanko waɗi. Hara le wallugol mo, si ɗa mari feere, ko waajibi e maa. Wonaa mustahabbu dey, ko waajibi e maaɗa. Wallugol mo, kanko wonaaɗo tooñeede on. Maa yi'a himo unoo, fewoo paa fanka ɓude haa o lanna unaade, hara non jala mo. Welto. Mo yiɗaa o no faalaa ñaamude ɗimmo muuɗum on. Ko ɗum wi'etee ngañanaandi tagitaandi e jamaa on. Ko ɗee penaale e ngañanaandi wari yimɓe ɓen e leydi ndin ila neeɓi. Ngañanaandi ndin, ko gooto faalaaka yo ɗimmo mum on hento. Gooto faalaaka yo ɗimmo muuɗum on ɓutti. Gooto faalaaka yo ɗimmo mum on heɓu ko faalanaa hoore mum kon. Haray mujtama o men on, so a yi'ii haa hannde Alla no yiltiri en ɓaawo en añan. Fanni en wontaali yiɗindiranɓe, yiɗindirɓe, yaltinɓe ngañanaandi e men, en wontataa yeeso. Hay sen ɓurii fow ko wi'etee kon ngalu. Hay sen ɓurii fow ko wi'etee kon ganndal. Sen ɓurii fow piiji ɗin fow, maa daama ngañanaandi iwaali hakkunde meɗen, yen fellite en yaarataa yeeso, sabu na neeɓi ko ganndo goo kadi wi'i, "Alhasuudu laa yasuudu", ɗum ɗon moƴƴinaa, yaltinaa ka Amsaalul Arabiyya. Ka mise, haala Aarabu, ɓe mooɓi mise, wano Imaam Maydani no mooɓi ɗum nokkeeli buy, o hawtidi ɗum e deftere wootere, o inni nder ton, "Alhasuudu laa yasuudu." Wo o wattani yiili, añanɗo wontataa yeeso aduna. Añanɗo wontataa kooho, añanɗo yaarataa yeeso. Ɗum ko misal non, hinaa wahayu non, kono ko misal wondungal e goonga. Fanni en sortaali ngañanaandi e men, en yaarataa yeeso. Ko ñaw ngu tawata Alla no leptirde jamaa o. Ruwiya ani Nabi sallallahu alayhi wa sallam qaal, "Dabba ilaykum daa'ul umami min qablikum, al-hasadu wal bagdaa, wal bagdaa'u hiya al-haaliqa, laa aqulu haaliqata saar, walakin haaliqata diin." Rawaahu al-imaamu Ahmad wal imaamu Tirmidi. Nulaaɗo maaki, he, ñaw no e yimɓe feƴƴunooɓe ɓen, ɗum ko Alyahuudi en e Annasaara en e moftanuuji goo, ngun ɗon ladii haa hewtii e mooɗon. Ngu yaarii doy haa ngu naatii e mooɗon. Ngu reɓii haa ngu ukkike e mooɗon. Wo he, a mi yetton non ko woni ngun ñaw, ko ngañanaandi e konnaagu, yaa anndu non, konnaagu ngun ko ngañanaandi ndin wonata sabu konnaagu ngun, konnaagu ngun non fembay diina kan. Mi innataa ko ko fembata leeɓi toode. Hinaa rusuwaal non, wonaa lanteeti. Fembataa leeɓi, kono non fembay diina goɗɗo haa ka laaɓa pos, o yaha ka Alla hara ko alaa diina. فما فرق كلمة المسلمين وأوقعهم في اختلال الصفوف والوحدة إلا الحسد والحاسدون. Hay huunde alaa ko lanci hakkunde julɓe ɓen. Hay huunde alaa ko bonni konnguɗi maɓɓe ɗin fiineede. Hay huunde alaa ko bonni wootiɗugol hakkunde maɓɓe ngal e pottal ngal e yurmondiral. Hay huunde alaa ko bonni doole maɓɓe ɗen. Foti e ko wi'etee ngañanaandi e añanɓe. Ngañanaandi e añanɓe, ko ɗum lanci hakkunde julɓe ɓen. فهي أول ذنب عصي الله به. Ko ndin ngañanaandi woni junuubu arano mo Allah yeddiraa ka leydi. Ko ndii kadi woni junuubu arano mo o yeddiraa ka kammu. Ngañanaandi Ibliisa ndin e ngañanaandi Qaabiila ndin. Ka Qaabiila innunoo ɗon yiɗanaa Haabiila moƴƴere nde Allaahu on suɓanii mo nden, haa o wari mo. Ɗum woni junuubu arano yeddiraaɗo Allah ka leydi. Ka Ibliisa wiinoo ɗon, o faalanaaka Aadama ɓural. O watti ɗon mawnintinaare, lasli on woni ngañanaandi, watti ɗon mawnintinaare, ko ɗum woni junuubu arano mo Allah yeddiraa ka kammu. Hay huunde defaali Alyahuudiiɓe ɓen heeferɗugol, e Annasaarankooɓe ɓen heeferɗugol, e feddeeji julɓe ɓen heeferɗugol, si wonaa ngañanaandi. Ko ngañanaandi defi ɗum ɗoo fow yimɓe ɓen. Ndii ngañanaandi, ko ndii ɗoo ɗen waɗi haa julɓe ɓen no huccondiri. Ko ndii ɗoo ngañanaandi naɓata teddungal mofte ɗen. Ko ndii ɗoo ɗen ittata ko wi'etee kon mirin julɓe ɓen hakkunde maɓɓe e jamaaji ɗin. Ndii ɗoo ngañanaandi fanndi ndi sortaaki hakkunde jamaaji ɗin, yo julɓe ɓen anndu alaa teddungal aduna, ɓe alaa teddungal laakara. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallama no jeyaa e ko rentinaynoo e mum. Hadiise juutuɗo no ari, kono o attori wi'ugol, "Laa tahaasadu." He, wota on añindiran. So o watti ɗon non, wota on konnondir. O watti ɗon non, wota gooto e mooɗon irbitu piiji goɗɗo. No tefa tun fii goɗɗo. No yaha tun weƴe weñennoo ka goɗɗo. No ɗaɓɓita piiji ko bonnira mo innde. Maa no naata e biro goɗɗo, ɗaɓɓita ko bonnira mo innde. Maa no naata e marse goɗɗo, ɗaɓɓita ko bonnira mo innde. Maa no naata e lekkol goɗɗo, ɗaɓɓita ko bonnira mo innde. Maa no naata tun e piiraasi goɗɗo, no waɗa tajassusu, no tefa tefennoo, yiltoo yalta yeetoo yimɓe ɓen. Hey, kaari ko nii fewndori, kaari ko ɗum woni waɗde. Huunde kaari ko nii e nii. Kala abbere nde ɓe yi'i, ɓe watta ɗum ɗon fayannde. Kala fayannde nde ɓe yi'i, ɓe watta ɗum ɗon doomu, wi moola nangiya wona pelle pelle, ɓe ɗuɗɗina haalaaji e hakkunde jamaa on, ɓe bonna hakkunde yimɓe ɓen. Ɗum ɗoo ko ñaw hulɓiniiɗo nii. Haray ko ɗum ɗoo wi'etee njoga seytaane ɓurɗo hulɓinaade. Ari e hadiise mo Imaamu Abu Daawuda filli, Abu Hurayrata radiyallahu anhu fillii mo, Abu Daawuda yaltini mo ka deftere makko, wo Nulaaɗo no maaki, "Iyyaakum wal hasad." Mi rentinii on ngañanaandi. "Fa innal hasada ya'kulul hasanaat kama ta'kulu naarul hatab." Mi rentinii on ngañanaandi, ko ngañanaandi ñaamirta moƴƴi ɗin, wano yiite ñaamirta carmalle yorɗe. Ko ngañanaandi ñaamata moƴƴi, wano yiite ñaamirta carmalle. Gooto non faalaaka yo moƴƴi mun ñaame. Jooni non si otii faalaaka yo terto ngañanaandi. Ari e hadiise, Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama no rentini e ngañanaandi ndin haa o maaki, "Laa yazaalu nnaasu bi khayr maa lam yatahaasadu." Yimɓe ɓen no e jam, fanni ɓe añindiranaali. Imaamu Tabaraani yaltini on ɗon hadis. Ari e gimi ɗi Ibnu Abdi Rabbi al Andalusi yaltini ka deftere makko wi'eteende Iqdul Farid, kono o wowlaali yimɗo ɗi on. O wowli ɗon o inni, "Maa yuhsadul mar'u illa min fadaa'ilihi." Wo neɗɗanke añantaake si wonaa sabu moƴƴere nde Allah on waɗani mo. Ko ɗum waɗi a yi'ataa gooto no añani taafu huunde. Amin woni, si tawii non ɓe añanii lan, mi alaa ɓe felde. "Qabli minan naasi ahlul fadli qad husidu." Feƴƴii e yimɓe moƴƴunooɓe, joginooɓe ɓural, ɓe tawata no ngorɗi ɓurimmi, ɓee ɗoo feƴƴiino, kono tawa hiɓe añananoo. Lorraano ɓe hay huunde, ko lorri ko añanɓe ɓen. O ɓeyditi ɗon wi'ugol, "Fa daama lii wa lahum maa bii wa maa bihimu." Kanko on, o toranii hoore makko Alla e añanɓe ɓen tigi. O wi'i, "Yo Allaahu on duuminanan, o waɗana ɓe sifa ko mi mari kon, o okkora men men fow. Wa maata aksaruna gayzan bima yajidu, bima yahsudu." Neɗɗanke no maayira tikkere sabu ko o añanta kon. Goɗɗo kadi wi'i, Abul Aswadi Du'ali, Kan kadi o wi'i e yoga e defte makko, "Hasadul fata, iz lam yanalu sa'yahu." Wo ɓe añii o sagata, ɓe añanii mo. Fii hen ɗum, ɓe heɓaali moƴƴere nde woni heɓde nden, ka o rewi ɗon haa o heɓi ko o heɓi kon, ɓe waawaali heɓude kamɓe. Ɓe fow ɓe yaltidi, kono Alla jonni mo, kanko jonnaali ɓe. Ɓe fow ɓe ɗaɓɓidi, Alla jonni mo, kanko jonnaali ɓe. O lanndataako goɗɗo so walaa. O inni wo ɓe añanii oo ɗoo, sabu ɓe heɓaali ko o heɓi kon. Fal kullu a'da'un lahu wa khusumu, ɓe fow ɓe woni ayɓe makko, ɓe woni wenjayɓe mo. Ka dara'iril hasna'i qulna li wajhiha hasadan wa baghdan innahu la damimu. O watti ɗon wano neɗɗanke labaaɗo, woni ko debbo maa ko gorko, añanɓe mo ɓen watti e hoore makko ko kaanuɗo, digi fii tun gañanaani. Ɓe inni on ko kaanuɗo, hara non fow no sifii ko labaaɗo. Wa taral labiba muhassadan, wa taral labiba muhassadan lam yajtarim. Ay aaden jogiiɗo hakkille no añanaa, hara non o bonnaa hay huunde. O añanee, hara o bonnaa huunde, o waɗaa, o wi'aa, o waɗinee, o wi'inee, haa sabu ngañanaande tun. Satmu rijali wa irduhu mastumu. Ma satama rijala wa irduhu mastumu. O yenna worɓe, hara wirtaare makko nden, kañum kadi no e nder koyra, no e nder hoyre, sabu na ka neɗɗanke wirti julɓe ɓen, wo Alla kadi wirtay mo. Alla no accan ma haa wirta goɗɗo. A wirtay mo tun, Alla kadi wirte. Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo no maaki, "Man satara musliman satarahu Allah." Ko mo surri julɗo tun, Alla surra mo. Maanaa muɗum, awa mo wirti mo kadi, Alla wirtay mo. Mo wirti julɗo, Alla wirtay mo, hay si ko ka dambugal galle makko. Kono o maayataa o wirtaaki. Haray toujours ko yo en reeno. Imaamu Abu Laysi Samrakandi, kan kadi o maaki e deftere makko goo, o wi'i, "Yasilu ilal haasidi khamsu khisal qabla al mahsud." O wi'i, piiji jowi hewtay añanɗo ko adii ɗi hewtude añanaaɗo on. Wo mo no faalaa yo ndaaru. Piiji jowi ko tuma ɗi hewti añanɗo on, si ɗi hewta non añanaaɗo on. Wo goo goo on, hammun la yanqati, ko annde nde lannataa. Ka yiɗaa añanɗo o no aani tun. Alla ittantaa mo annde. Ɗum ko goo. Kañum e musibatun la yu'jaru alayha. Haray himo mari masiibo, himo sunii tun, himo tirɓindii tun, e hoore o heɓataa njoddi e muuɗum, o heɓataa baraaji. Ka wi'a wo himo wulla, himo aani, himo wembi, e hoore o heɓataa baraaji, sabu on himme ɗon. Kañum e wi'ugol, "Mandamatun la yuhmadu alayha." O heɓay ninse mo tawata o jarnataake e makko. Wa sukhtu rabb, o heɓay tikkere Alla. Wa ghalqu babi tawfiq, Alla kadi uddanay mo dambugal hawrindineede e sawaaba. Ka o yaari wo Alla jaɓataa o martina. O ɓeyditi ɗon hen ɗum. Goɗɗo kadi, e nder o maana mo Abul Laysi yewti ɗo, goɗɗo kadi hawtiti ɗum ɗon e konngol goo, o wi'i, "Ya man bata li hasidan ala ni'mati, atadri ala man asa'ta al adab? Asa'ta ala Allahi fi hukmihi, li annaka lam tarda li ma talab, li annaka lam tarda li ma wahab. Fa akhzaka rabbi bi an zadani wa sadda alayka wujuha talab." Wo an o waaliiɗo no añanimmi e moƴƴere an, ya anndu ko e Alla boniɗaa needi. Borre needi nden ko e Alla waɗɗaa, parce que ko Alla senndi, innuɗaa ko senndi kon senndaaki, waalaaki, naani. Ko e Alla bonɗaa needi. Jooni non, Allah subhanahu wa ta'ala kan kadi ko hen ɗum o watta, o ɓeydanammi toujours. Ko a faalaaka kon ɗum ɗon waɗa ñande o, o ɓeydanammi. An kala ka yaaruɗaa, o sakko ma, a heɓataa fus ko faalaɗaa kon. E hoore ɗum non kadi, Allah subhanahu wa ta'ala o hersinirte ñande wo ɓeydangol makko koyra. O ɓeydanammi moƴƴere nden, o ɗuytane an. O winde junuubu, o windane junuubu hulɓiniiɗo, o waɗane ɗon ɗen gilɗi ko ñaama moƴƴi maa ɗin, ŋaamu naata e maaro maa kon, duufa ko fow, nde ɗa hewtoyata huunde alaa ko ñaame. Haray no jeyaa e ko wiyetee kon lawazimul hasad, wondayɗi e ngañanaandi, hara seedata. Ka yiɗaa ngañanaandi o, a taway ɗum ɗon no wondi e muuɗum. Ko wi'etee hen ɗum, aranun ɗum ko ko wi'etee suu'u zan, bonugol jikke e yimɓe ɓen. Ka yiɗaa añanɗo o, himo tuuma tun yimɓe. Inna he, e neele kaari ko nii fewndori. A, e neele kaari ko nii fewndori. E on ko nii wayi, on ko nii wayi. Hiɓe wowla tun e hoore yimɓe. Mo yiɗaa no fena e hoore yimɓe o, maa no boni jikke e yimɓe o, anndu ko añanɗo. Ɗum ɗon ko goo. Ɗiɗi on, tatabbu'ul awrat, jokkitagol wirtaareeji yimɓe no yurnoo tun ɗaɓɓita. Anndi ustaadu kaari ko ɗum o wi'i. Anndi ceerno kaari ko ɗum ɗo haali. Anndi patronjo kaari ko ɗum ɗo waɗi hanki. Anndi no jokkita tun awraaji yimɓe. Nulaaɗo non no maaki ko onon yo yimɓe ɓe tawata liimaanu on naataali ka ɓerɗe mon, wota on jokku awraaji yimɓe ɓen. Tertee wirtaareeji yimɓe ɓen. Fanni Alla no surri goɗɗo wota an a wirtu mo. No jeyaa e ko jokkondiri e ngañanaandi ko wi'etee ɗon nasrul laqataat. Saakitugol ko wi'etee kon pergutte, si goɗɗo fergitike, oti yalta yaha saakita ɗum e hakkunde jamaa on fow. Si goɗɗo faljiiɗo jooni wowlii goɗɗum, an a ndaarataa on ɗon ko banu Aadama ni. Himo wowla goɗɗum hannde o firta janngo. O majja goɗɗum hannde o annda janngo. O annda goɗɗum. Yimɓe si wuuririi nii, haray nafa alaa ko ɓe innata ko ɓe julɓe. Haray yo ɓe wi'u hoore maɓɓe naafiqi. Yo ɓe wi'u hoore maɓɓe naafiqi. Fii hen ɗum, Alla wi'i kala mo ñaw woni ka ɓernde mum ko naafiqi. Ñaw no woodi ɓurngu ngañanaandi? Alaa, ɓen ɗon ko naafiqi wi'etee. Alla non jaɓantaa naafiqi moƴƴere. Himo accana kaafiri, o heɓa ko faala. Kono naafiqi, o accantaa mo o heɓa ko faala. Mo no faala heɓude ko faala, yo sortu naafiqaaku ka ɓernde mum. O ñawa, o ñawna, ñaani o ñawnda ñabbeeli wonɗi ɗin non kata non ndi wi'eteendi ngañanaandi. Haray toujours, si ɗum ɗon feƴƴi, oti saakita non falji e aawa saaku e hakkunde jamaa on fow. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، فاستغفروه من كل ذنب وخطيئة إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه واستن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. يقول العلماء: للحسد أسباب. Ngañanaandi no mari sababuuji ko tawata haa memminayndi. Ɗin sababuuji, goo on e majji, al adawatu wal bagda. Ko ngayngu e konnaagu. Ɗum ko sabu arano on non. Sabu ɗiɗaɓo on, ko ko wi'etee at-ta'azzuz. Mo bee no faalaa teddungal, haray naa fow Alla jonni. Alaa mo faalaaka teddungal, hinaa non a fow Alla jonni. Jooni non, ɓay Alla jonnaali ma, wonu ka o waɗu maa ɗon. Mo o jonni on, teddinaa mo yeru ko o heɓi kon. Liɗanaa mo kadi ko o heɓi kon. Toroɗaa Alla yo ɓeydan mo okkore. Ɗum ɗon, ko jeyaa ɗum e sababuuji faaleede teddungal. Faaleede ka woni o ko bee peresanto. Faaleede ka woni o ko bee bolol udditee oti feƴƴa yeeso. Faaleede ka woni o a ko kaari en ni. Ko on ta'azzuzu defata goɗɗo haa o wona jon ngañanaandi. Kadi on ko wi'etee alkibru, mawnintinaare no wona sabu ngañanaandi. An on sago maa toujours ko a ɓuri fow, añanaa non ɓe Alla ɓurni ɓen. Ɗum kadi no wona sabu ngañanaandi. No jeyaa e mum al ujubu, haawagol hoore mum. Sago mum kañum kala ka yaari, no ɓuri fow golle moƴƴe, no haawi fow golle muuɗum ɗen. Sifa ɓen ɗon, hay seli sansata, sa yi'i goongaaji 100, iwataa ka woni. Ɓorataa ko e ko mi wi'inoo kon. Sabu jowaɓo on, alkhawfu, ko kulol reedu. Ko ɓay hiɗa huli reedu, hiɗa waɗde jooni bako fampo. Ɓay hiɗa suusi reedu, haɗi yaha fewta mo añanɗaa on, inna he mi faalaaka ko ko heɓuɗaa ɗo. Kono ko hombo watta ɗum? Ayya tawa ɗo, aroowo fewta goɗɗo, ara no suusi moƴƴa, inna hey, ko ko Alla jonnu ma hawranaa la, welataa la, mi yiɗaa ɗum ɗo. Kulol reedu. No jeyaa e muuɗum ko wi'etee hubbu riyaasa. Yiɗugol goongu. Mo ɓe no yiɗi yo wi'e ko kooho kaari en on ni. Ko ɓe uddi yolnde ka men ɗo. Ko barki Allah e ɓe men woni. Minen sinaano ɓe honno men wuura. Minen dey ko kaari en ni. Mo ɓe no yiɗi ɗum. Ɗum noon adda haa wotti wona añanɗo. Ɗiɗo fof no wona sababuuji ngañanaani. Kala mo ko ɓen wii. Laawol kisal ko laawol peewal e Kala mo ko ɓen wii. Sittatun yadkhuluna an-nara qabla al-hisab. Wo yimɓe njeegono ton. Allah naadoyay ɓe yiite ko adii ɓe ñaaweede taw ɓe kondane. Ɓen ɗon ko ɓe ado hasboore nden, ko ɓe ɓe hewta yiite ngen taw, ɓe heɓa lette bone maɓɓe on taw, ko adii noon ɓe ñaaweede, ko ɓe hasaba kaari oti sumatta sabu boneeji makko ɗin. Ko ɓe oti memange taw si hewtoya ton. Ɓen jeego, karamo ko ɓen wii, arano on e maɓɓe, al umara bil jur, lamɓe ɓen naatira yiite sabu tooñeeji maɓɓe ɗin. Kala lanɗo tooñe. Ina hara ko lanɗo artirɗo hoore mum e wuurirgol no sahaabaaɓe Nulaaɗo ɓen e khulafaa'ur raashidiina en wuurirno. Ina ɗum ko ɓe o tooña. Lanɗo tooñay goɗɗo, jattana mo, yaha jonna goɗɗo. Jaɓana oɗo million, yaha hokka oɗa. Jaɓana oɗo milliard, yaha darnana oɗa juulirde. Jaɓana oɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo, jatta leydi ndin fof, sendana jama on, tooña yimɓe ɓen. Tooña oɗo sansa goonga makko on. Tooña oɗo liɓa mo, tooña oɗo ɓanta mo, tooña kala ko faala. Sifa ɓen ɗon naatoya yiite tawa si ɓe ñaawe. Ɗiɗaɓe ɓen, al arabu bil asabiya. Arabu ɓen kadi naatira yiite atto hasboore, sabu ko wiyetee kon asabiya, rasisiyaagal, maa ɗum jinngangol hoore muuɗum, faamina awa ko kañum tun woni neɗɗo luttuɓe ɓen ina. Ɗum ɗon no, Arabu ɓen no wondi e muuɗum, ɓe ala, ɓe jannga Lislaamu huutori ɓen fow. Haray hiɓe waɗi hoore maɓɓe, hay ɓe ɓuri fow ƴiiƴam labaaɗam, ɓay Nulaaɗo on koye maɓɓe jeya. Ɓe wasora ɗum ɗon haa ɗum wona sabu bonnugol dewal ootu. E hoore Lislaamu on lalaaɗo wii, Lislaamu on no fonni fow, si ko diina kan o ɓurdindini. No woodi nokkeeli goo, ɓe faama Lislaamu ɓen. Yi'ay ɓe ɓaleejo, ara inna a, mi torike ma du'ano lan yandi. O tiina ko enno mi du'anay ma. Hara kanko emo faami ka wonki makko, wonde o ɓaleejo ɗo ko tooñaaɗo, ko waɗi himo rewde Allah o naatta aljanna, ka yiite o yaata. Jooni non du'a tooñaaɗo jaaboto. Jooni non du'a tooñaaɗo jaaboto. O ara non ka makko ina du'ano lan ɓay ko a tooñaaɗo, parce que ɓe kolji mo naatta aljanna. Donc, wawɓe sifa on alhaali ɗon fow, ɓen kadi ko ɓe tikkere Allah woni e mum. Kala non no ooti sifori, haray on kon ko mo tikkere Allah woni e muuɗum. Wa dahaaɓin bi takabbur. Dahaaɓina no gasa wa ko kalima, aslu makko on ko e haala farisiya, kono ko wonti Arab, defte kiɗɗe ɗen no windiri non, no gasa wa hese ɗen no sansi jooni, ko wiyetee ɓen, ko chef quartier ɓe, e maire commune ɓe, e ko nandi e mum. Oti ɓornoto tun dolo kun laamu ƴenƴerenno, faamina ɓuri fow. Ay, jooni mo tongina junngo ngon dow. Hay goɗɗo fokkiti salmingol mo ko kara han. Hara ko balɗe ni, oti leccintinaama yaade. Kanko e kuuɗe makko bonɗe. Ma, yo oti jonnaama postun ko kumpanɗe o, ko kumpanɗe o, sikka o ɓuri fow mawnintinaare nden. No aywa mo ɓornaama ɗo tenni. O sikka jooni o lanni wonde lanɗo mawɗo, ko mo fotti o, ko be o ɓanƴaranno e yeeso o. Donc, nden mawnintinaare wonay sabu ɓen ɗon kadi naata yiite ko adiiɓe hasbeede. Hikkiiɓe ɗon ɓen, attujjaaru bil khiyana, njulaaɓe ɓen kadi naata yiite atto ɓe ñaaweede sabu janfondiral ngal. Njula mo janfataa ko seeɗa, o innay, ɓe innay on ko komoojo. Hara non, Allah e hikma makko on, himo jonnuma arsike ko jonnuma kon. Gooto waawataa ɗuytude, gooto waawataa ɓeytude. Wakkilaare ma, e komoyaagal ma, e anngal faamu ma, ɗum ɗuytantaama, ɓeydantaama. Donc, kono, ooti wakkiloo janfoo gokkunni ka o heɓata buy. A yi'ay goɗɗo no wakkiloo janfooɗo 100 francs, haray mo mari milliard. Moodi, ɗum no hertini. Janfoɗaa miskiino 100 francs, haray ɗa mari milliard. On to tawoyta Allah, an e Allah, an e Allah e o miskiino ñande daroduɗon, ko on ɗum watta. Ha, ɗum no hertini. Wa ahlu rustaq bil jahala. Yimɓe wi'eteeɓe rustaq, ɓen rustaquɓe ko ɓen wi'etee fewndo yimɓe guruuji, yimɓe fulasooji. Ɓen ɗon kan no naatira yiite sabu majjere maɓɓe nden no fanɗi e maɓɓe jaɓoowo jogagol diina laaɓuka. Ko kañum ko woni o, ko ɗum men tawi, ko nii men sifori, menen ko ɗum e ɗum, majjere nden, ɗum kadi no lijinii ɓen ɗon. No tawaa e ɓen ɗon al ulama bittahasud, karamokooɓe ɓen kadi naatira yiite sabu añondirgol ngol, si ngañanaali feccaama pecce 100, 50 je ɗen fof karamokooɓe ɓen ƴettata, si 50 ɓen luttuɓe ɓen senda. Ndaaru no karamokooɓe ɓen wuuriri e aduna on fof. Kala ka yaalaa e aduna on, a taway ngañanaandi ndin ko ɓe numéro 1. Sago an kam mi woni ɗo, Allah na anndi hunjiiɗo Qur'aana alaa daroo ɗo toode sakko o jannga ɗo ko laba. Ko ɗum woni fii karamokooɓe. Hinaa fii non ko feƴƴi ɗon. Ɓen ɗon kadi no mari on problème ɗon. Imaamu Al-Hasana maaki, halaku nnaasi an salaas, wo halaku e yimɓe ɓen ko piiji tati, al kibru wal hirsu wal hasad, mawnintinaare e faale feƴƴituɗo e ngañanaandi. Fal kibru halaku diin, mawnintinaare nden halka diina kan. Yilti kadi, al hirsu halaku nafs, ndeereeru ngun, ko ɗum halkata wonkii kin. Ko sabu ndeereeru baaba Aadama yaltiniraa ka aljanna. Ko sabu ngañanaandi Ibliisa yaltiniraa ka aljanna. Haray kadi hasad raa'idu sarri kulli. Hooreejo, chef denndaningal boneeji ɗin, ko koko wiyetee ngañanaandi. Ibnu Siriina maaki, kanko haa hannde o añanaali goɗɗo, si wonaa o yiltitoto o miijitoo seeɗa. O inna e neele, o mo mi añani, ko immaa ko aaden aljanna ni, maa ko aaden yiite. Si tawii le o ko aaden aljanna, ko hen ɗum woni nafa an e añangol aaden aljanna? Si tawii oo ɗoo ko aaden yiite, ko hen ɗum woni nafa an e añangol aaden yiite fii aduna? Ko hen ɗum añanta aaden yiite fii aduna? Aduna on ko hen ɗum yeeso Allah yahoowo yiite, ko heɓi aduna o ko meere. O yahoowo ka aljanna, ko o faɗi e aduna o ko buy non. Ɗum na fus e makko. Ɗon non ko imma ooti ko a yahoowo aljanna añanaa mo fii aduna, hara aduna na huunde e konti makko. Maa yahoowo yiite añanaa mo, hara ko heɓi e aduna kadi na huunde yeeso yiite nge. Ibnu Siriina ko ɗum ɗon maaki, yaa wattu yiili e ɗii konnguɗi ɓee karamokooɓe, mbela jo a sorta ngañanaandi e hoore maa. Ko wa non kadi, Abu Darda o maaki, kala neɗɗanke ɗuɗɗinɗo annditugol mayde, weltaare makko nden ɗuytoto. So a miijitike fii mayde, jiɗi jiɗiire nden ɗuytoto ɓaawo maa. O maaki kadi, si a miijitike fii mayde, ngañanaandi ndin ɗuytoto. Mu'aawiyata maaki, yimɓe ɓen fof no waawi weltinde Allah si wonaa añanɗo. On ɗon weltintaa Allah few. Ko waɗi ko Allah taw o accii tikkande. E Allah, ko ko waɗɗaa wela Allah. Ko tikkani Allah taw so tikkani non mo jonni o. Karamokooɓe ɓen wi'i, wo ngañanaandi ko barme mo sellataa si wonaa ooti sansa. Ko non kadi, Aarabuujo goo wi'ino, wo mi yi'aali hay huunde mo tawa, hay gooto mo tawata ko tooñaaɗo, kono tawa himo nanndi, ko tooñoowo, kono himo nanndi e tooñaaɗo, foti e añanɗo. Ɗum ko Aarabuujo goo wowli ɗum, o inni aaden tooñoowo, hara himo nanndi tun e tooñaaɗo, ka yiɗaa mo wo. Yo ko hombo woni on? Ko añanɗo. Ka yiɗaa añanɗo wo, hara o tooñu, kono hara himo sunii tun, himo wayi wa tooñaaɗo. Tawi a wono tirɗi ndi tun, no moni tun, no aani tun, fii ko goɗɗo heɓi. Imam Al-Hasan maaki, kanko o maaki, neɗɗanke toujours, o waawataa heɓude moƴƴere, hara himo foddi e mayre, si wonaa o heɓa piiji tati. Goo goo on, hara o yawaaki ɓe Allah ɓurni ɓen, o teddina ɓe, o anndita ɗum ɗoo ko Allah jonni, alaa ka o yittanam. O watta ɗum hara o añanaali ɓe Allah ɓurni ɓen, ko ɓurni ɓe wonon e juuɗe makko. Hara kadi o ƴettataa coggu e hoore fenaande. Haray ɗum ɗo ɗen, karamokoojo goo ɓeyditi ɗon innugol, añanɗo toujours Allah subhanahu wa ta'ala, kanko toujours ko tuma fof weltii, ko fewndo ɗon kanko o seytinta. So yiɗa añanɗo o no seytini, yo Allah yaltin ngañanaande e meɗen. Yo Allah yaltin mawnintinaare e meɗen. Yo Allah yaltin nguddan e meɗen. Yo Allah yaltin denndaningal ñabbeeli ɓernde ɗin e meɗen. Yo Allah yaltin konnaagu hakkunde meɗen. Yo Allah en wonu yiɗindiranɓe. Allah en wonu yiɗindirɓe. Allah en wonu naatirayɓe aljanna sabu laaɓugol ɓerɗe meɗen. ربنا وفقنا لما تحب وترضى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا جنبنا. E wowlugol goonga, wonaa o ɓurɗo few e yi'ugol goonga, e faamugol goonga, e yewtirgol ɓaawo goonga on. Feere woo alaa, Allaahu on arsikay mo moƴƴereeji hewɗi, ɗi tawata wonay sabu yaafoyagol mo ñande alqiyaama. Kono ko hen ɗum heɓeten joga waawoowo en wakkilde waɗugol moƴƴere, ko ko aranɓe ɓen wi'aynoo kon uluwul himma. On uluwul himma, ko ɗum wi'etee toowugol himme, ɗuuɗugol faale, reereɗugol e waɗugol ko moƴƴi, reereɗugol e heɓugol moƴƴere yaajunde. Hara o si wonaali mo tawata ɓanngeeji muuɗum ɗin no faaɗi, jaɓataa moƴƴere. Udditete, o jaɓataa naatude. O hollete, o jaɓataa yi'ude. O pooɗete, o wukkee e mum, o saloo meemude. Ko sifa on ɗon tun moƴƴere laawotoo. Allah subhanahu wa ta'ala o daali ka deftere makko, mantugol ɓee yimɓe ɓe tawata no jogii himme toowuɗo fii ɗaɓɓugol moƴƴere, nde tawata ko e waktu gokkun nii heɓotoo, kono nafa mayre on yahete e muuɗum haa pooma. Ko seeɗa nii non, e waktu gokkun nii nde wonaa ɗaɓɓeede. Si ko waktu on ɗon laawike nde heɓaaki, haray nde perdi, nde heɓataako hannde kadi. Kono Allah subhanahu wa ta'ala o rerɗini ɓee ɗoo jiyaaɓe yo ɓe duumo e wakkilagol heɓa himme toowuɗo fii ɗaɓɓugol nden e moƴƴere, e waktu on raɓɓiɗu kun hara ko moƴƴere luttaynde nde lannataa. Ko ɗum wiyetee malal manngal. O daali, "Was-saabiquuna as-saabiquun", ɓee jogiiɓe himme toowuɗo, ko ɓen wi'etee foolotirayɓe, adondirayɓe e moƴƴereeji ɗin ka aduna ɗoo, kala ka moƴƴere memminori. Ɓe geray haa ko ɓe waawata heɓude feere ndin e moƴƴere nden woo ɓe waɗa ɗum ɗon. Allah fawaa wooti waɗugol ɗi naati ɗin e moƴƴere nden woo ɓe waɗa ɗum ɗon. Allah fawaa wooti waɗugol ɗi naa ko o waawi kon fes. Kono si o salike waɗugol ko o waawi kon, moƴƴere nden laawoto mo maa bone ƴawa mo. O wi'i non ɓee attondirayɓe, jogiiɓe himme toowuɗo, jogiiɓe rerɗere mawnunde, jogiiɓe ndeereeru timmungu fii heɓugol moƴƴere nden, ɓee foolotirayɓe e heɓugol moƴƴere ka aduna ɗoo, kala ka nde iwri, ɓen ɗon kadi ko ɓen foolotiroyta e fii naatoygol aljanna kon ñande alqiyaama, e hoore hara darjaaji ɗin no woofondiri. Heɓike e yimɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe, ɓe tawata hay ittiri darjaaji maɓɓe ɗin woodi e wuuruɓe ka aduna ɗoo ɓen, ɓe tawata Alla hollay ɓe moƴƴere feƴƴuɓe go'o e nder koyɗi timmuɗi, laaɓuɗi, ɗi tawata jillaa e koyɗi seytaane, tawa ɗum ko welo welo moolanaango wonande joom muuɗum. Sillaama immorde e salafu en go'o, goɗɗo o mayno, tawi ko jeyaaɗo e anndiraaɓe moƴƴere. Ɓay o maayii, goɗɗo hoyɗi mo. O inni, "Ko honɗum tawɗaa ton?" Wo mi tawii ga moƴƴere nde waawataa ko sifaade fii muuɗum. Wo kaari jole, o lanndii mo fii goɗɗo kadi, hollugol ruuhuuji julɓe ɓen kañum kadi no yiitida. Hiɗi anndondira e moƴƴereeji ɗin. Ɓay Allah pooli woo no waawi. Ruuhuuji ɗin fellitataako ka aduna gaa e golle ɗen, kono hiɗi yiitida ka laahara ton. Ruuhuuji moƴƴuɓe ɓen fow. O lanndii fii oya goy. O inni o, ee, on hari no ɓurimmi toowude himme. Wo Allah ɓantii mo e hoore an, ko fanɗi o, ko fanɗi darjaaji 70, mi waawataa yi'ude ka o hikkori fewndo. Kono mi anndii himo e moƴƴere, kono mi anndii kadi himo toowi ɓurimmi. Ko ɓen wonnoo adondirayɓe ɓen e waɗugol moƴƴereeji ɗin. Ɓen wi'etee as-saabiquuna as-saabiquun. Allah subhaanahu wa ta'aalaa o reftinii yimɓe ɓen e adondirgol e kala moƴƴere, a anndaa ko honde e majje jaɓetee. Wota yawo few, moƴƴere woo moƴƴere ka nde yaltitiri, yeru heɓaa ɗon goɗɗum e mayre, a anndaa si ko nden ɗon ɓen ɓurata moƴƴereeji goo ɗi tawata maraa laaɓal. Moƴƴereeji goo ɗi tawata ikhlaasu alaa, faandoraaka fii Allah. Ko ɗin janɗi o, ko ɗin janɗi. Soso kun faandoraa kun fii Allah, no gasa ko kun ɗon lunndinoyta joom mum, teddinoya sippeydi makko on ñande alqiyaama, waɗa mo jeyaaɗo e accutooɓe ɓen ka aljanna. Ko ɗum waɗi si o manti ɓen, yimɓe aranɓe ɓen, moƴƴuɓe ɓen ka mofte arane, saabiquuna saabiquun, ɓen ɗon ɓen hari no rewti fii ɗaɓɓitugol moƴƴere kala ka nde iwri, ɓen ɗon ɓen hari ko ɗum foolotirta fii mum. Sabu ko Alqur'aana o rewtini kon e muuɗum. So wi'i nokku goo kadi, innahum kaanu yusaari'uuna fil khayraat. Won ko waɗi ɓe hewti e ɗii darjaaji toowɗi, ko sabu hari ɓe adondiray e waɗugol moƴƴereeji. Wa kaanu yad'uunana raghaban wa rahaba. Hari ɓe reway men. Hara ko faale moƴƴere nden e hulugol lette ɗen, ko ɗum ɓe rewiranaynoo men. Hari kala moƴƴere ka iwri, ɓe jeyete e waɗooɓe ɓe. O wi'i nokku goo, fastabiqu, foolotire e waɗugol ko moƴƴi. Anndunooɓe ɗum ɓen, aranun, hari ɓe foolotirde. Sabu na, kala mo ko ɓen no wi'i, wonde neɗɗanke ko jokki o, ko jokki. Ñalaande goo aroyay, tawa o waawataa jokkude ko jokki kon no o jokkirnoo. Fewndo non ka o taakanaa ɗon, yo o geru o golla ɗon ko yetti yetti. Hara nde no hewtanoya mo ka o ronkitata ɗon. Hara himo mari ko o tanƴinora jorto moolanaaɗo, raghaban wa rahaban, rewɓe nden hara himo anndi himo mari nden ɗon. Hara ko ko ɓeyditata ɗon woodi. Kono ko goɗɗo dogidi woo ko o dogidi. Ñande goo waktu aranay mo tawa o waawataa dogidude e muuɗum. So o dogidii e laamu haa honto de, ñande goo aray tawa o faalaaka ngu hannde kadi. En yii e ɗee balɗe ɗoo, ka goɗɗo laamiiɗo duuɓi 50 e pawdi, darii ɗon nden ñande inni enen mi faalaaka hannde kadi mi ronkiti. Mi waawataa. O woni lanɗowo, o woni galowo, o woni bayɗowo, o woni ko o woni woo. Ko ɓe innata ko gorko, ko gorko ko haa ñande goo. Haray ngorgu ngun lanni, foti ronkitay jooni, ko imma ɓe lanndoo fii makko, ɓe inna, "Ee, on ɗon yiyataake fewndo ɗoo." Hara kanko tigi o faalaaka yo gooto yi'u mo. Hakkee ko tawata alhaali makko on sansi, hara si naa ɓe tawata feere woo alaa, ɓe si yi'u mo ɓen, o jaɓataa yi'ude ɓe yi'a mo. Hara mbaadi ɓanndu makko ndun sansi haa o hersidii e mayru jooni, sago makko wonaa e wonɗo o yi'u mo. Hewtanay ɗon neɗɗo woo neɗɗo, kala non ko jokki. Yo taw non hara nde no hewtana ɗon goɗɗo, hara ko e ko moƴƴi kon o jokkunoo. Hara hannde mo wownoo janngude Alqur'aana, hannde o waawata gite ɗen miiƴi, maa noppi ɗen lanni, maa ɗum mbawdi ndin lanni. O miijitoo non e fewndo mi waawi ɗoo, mi wakkili no Alla jaɓanan ko mi waɗunoo kon. Woodi ko waɗaynooɗo moƴƴere lanna. Tan muuɗum on feƴƴa, tawa fewndo ɗoo o woodi waawata. Himo wawnoo, marnoo doole, himo joginoo fasonji ɗin fof no o wallira. Hannde non aroyata ɗum ɗoo fof jooni bloqué, a waawataa e huunde. Nde no hewtana ɗon goɗɗo, yo taw hara koye ko moƴƴi kon, Ko ɗum waɗi si Nulaaɗo maaki e o hadiise mo Imaamu Ahmad yaltini. O wi'i Nulaaɗo maaki kala golle no mari softeende ka tawata fewndo ɗon ɗe softay fota fota. Hitte heɓoo e mum fota. Kono kala ko heɓi hitte kadi, ñande goo aray ngaameelo heɓoo e muuɗum, ronkere heɓoo e muuɗum, teddugol ɓanndu ndun heɓoo e muuɗum. Kala non ko woti wonno e mum, ñande goo aroyay tawa ronkiti. O maaki non, kono kala neɗɗanke mo tawata o etike haa Alla wallii mo, hawrindinii mo, tawa ronkere makko nden argol muuɗum, taw ko e sunna an on o woni, ko e laawol an ngol o woni, ko e ko mi accunoo kon o woni yaade e mum, haray on ɗon malaama. Sabu na kala ko o gollaynoo kon, Alla winndanay mo wano mu'um. Fii kala o waawataa waɗde hannde kadi. Amma mo tawata ronkitugol makko ngol argol on alhaali ɗon, taw ko e ko lunndii ɗum ɗon o woni, haray on ɗon perdi. Ɓenna on hari no golli kala mo ukkondirno o wallinay woodi. Ko ƴagguɗo, ko ñaaɗuɗo, ko jogiiɗo ɗum ɗo e ɗum ɗo. Nde no hewtanoya mo ɗon, haray o nimsii, o faalete artirde ɓe o tooñunoo ɓen fof yeeso makko, o jonnita fof tawa gasataa hannde kadi. O ɗaɓɓita kala mo o wannoo goɗɗum, o faalee jonnitude mo hakkee makko on tawa gasataa hannde kadi. Tawa ko on alhaali ɗon, Nulaaɗo maaki ko ɗon alhaali gooti hewtiri ronkitugol ngol, haray ko on ɗon wiyetee perduɗo, yo Alla danndu en ɗum non. Ibnul Qayyim maaki, wo neɗɗanke fof neɗɗanke no mari dooleeji ɗiɗi. Doole mo tawata ko doole memminayɗo goɗɗum ka nder ɓernde makko, fii waɗugol ko moƴƴi, Alla hawrindina mo e muuɗum. Wo ɗen doole ɗon, hawrindineede timmugol majje on, ko bee hara ooti no yananaa moƴƴa moƴƴa iimaanu makko on no tolni, himo anndi Alla, anndiri mo inɗe makko ɗen e sifaaji makko ɗen, anndi hoolii laahara tigi tigi, sabu na goɗɗo hoolaaki laahara hoolannde timmunde, o wattaa ko moƴƴi few. Kala mo yiɗaa no waɗa ko moƴƴi, anndu o hooli laahara woni. Si tawii woɗɗii hoolaaki laahara, wattaa ko moƴƴi. Kono woɗɗii waɗiri non ko moƴƴi woo, ko non o hoolori kadi laahara. Ko non o hoolori piiji wirniiɗi ɗin. O maaki piiji luttuɗi ɗin, doole ɗiɗaɓe ɗen, wiyetee ɗum quwwa al iradiya. On ɗon kadi waawi haqinkinde woo tuma tawata woodi no ayni hakkeeji yimɓe ɓen. O maaki kadi, neɗɗanke fof ko wiyetee perduɗo, ko mo tawata fii ko hewtinoytaa mo ka Alla sokolinii mo haa fii ko heɓotoo kon ka Alla fewtinii mo. Ko hewtintaa ooti ka Alla few, yanga ooti, tampina mo haa o lanna few, fii ko hewtintaa mo ka Alla, o acca non ko hewtinta mo kon ka Alla yeebora mo. Ko ɗum ɗon wiyetee khusranul mubin, ko ɗum ɗon wiyetee perdu. Ka'bul Qurazi, o holli kamɓe hari ɓe marno himme haa kono mo ɓe ko ko maapini ɗum kon sifotoo fii mi. Ñande goo Nulaaɗo no senndude jawle. Goɗɗo goo tawi ko maapini mo ko fii jawdi, o ari ka Nulaaɗo, o habbii haa o henndaaki. O ari o nanngi daande dodokke Nulaaɗo nden, o wi'i, "Enee Nulaaɗo, a jonnay lan ndii jawdi kaa a jonnataa? Ko baamma jeyi ndi kaa ko an? Jonnan ndi." Sahaaba en fuɗɗi furtaade, Nulaaɗo maaki few. Ko fii ɗum aanini mo. Himme makko on ko ɗon woni. Goɗɗo no ton kadi, wondiɗɗo Nulaaɗo wi'etenooɗo Ka'bul Qurazi, tawi ko kanko jogantoo Nulaaɗo fasalde maɓɓe nden si haaju maɓɓe yanii e salligagol, e gosordu maɓɓe non si haaju maɓɓe yanii e gosagol. Ko kurkaadu maɓɓe, ko kanko e Anas ibn Maliki ɓurnoo wakkilaade fii kurkanagol Nulaaɗo Alla. Ɓay non o yangike haa ñande goo Nulaaɗo noddi mo, o maaki, "Ah, miɗo faalaa du'anaade ma hannde du'aa gooto. Jooni miijito kala ko faalaɗaa e nder aduna on, mi du'ano ma ko ɗum ɗon tigi Alla okkay ma." O miijitii haa o ronki. O inni ko huunde wonde ɓe mi faalaa huɗaa. Nulaaɗo maaki ko en ɗum. O inni as'aluka murafaqataka fil janna. Ko mi tori ma o ko ya toro Allah yo en wonu wondoyde kadi ka aljanna, settoden nokku ngootu. Nulaaɗo jonnaali mo ɗon garanti on gire dey, kono o anndi o ɗo ko ɗum ɗo maasini mo. O lanndaaki fii goɗɗum goo. Si ko enen non hannde, woodi ko arituno wiide ko laamu maa jawdi maa ɗum goɗɗum goo. Kono kanko o inni, o miijiti haa o ronki, e hoore ko ko yangani Nulaaɗo fof, Nulaaɗo fodii mo du'aa jaabotooɗo ɗon e ɗon, o wi'i ko ɗum ɗo tun maasini. Nulaaɗo innaali awa yaw jooɗɗaa laamɗaa hannde kadi dey. Ko maakani mo ko hen ɗum, o wi'i, "A'inni ala nafsika bi kasrati sujud." Wo yahu walliraami e hoore wonkii maa kin. Mi wakkilike ko wi'ɗaa kon, mi du'oto kadi Allah jaɓi, kono non a wallitoray lan ko hewtiroyen ka Allah ɗuɗɗingol juulugol. O wi'i ko ɗum woni wasiila on, ko ɗum waɗi mo mara quwwa imaniya, o heɓataa wasiila ko hewtinoyta mo ka Allah. Hay huunde hewtintaa ma ka Allah sinaa hawrindineede e heɓugol kadi laawol ka heɓataa ɗon golla. Kala non ko heɓɗaa feere muuɗum, yo taw hara no golliraa ko daali. Ɗum no holli wonde mo ɓee no mari himme, ko maasini ɗum fii muuɗum. No gasa goɗɗo woya fewndo ɗo, lewru jakka mum lanni, mi ronku heɓde mbuuɗu ko mi itta mi jonna yimɓe ɓen. Oo, ñande o ñande, hiɗa mari jakka an kadi ko itta, sa mara jawdi matériel itteteeɗo jonni e yimɓe ɓen. Ñande o hiɗa mari jakka an kadi itteteeɗo. Wakkilo wota ɗaw hoore ma moƴƴere jakka miskiino on. Haral ko nde wawɗaa, Allah kadi faadinanaama, sakko haa haram nde ɗa waawaali nde few. Koko wawɗaa kon pet, ko ɗum ɗon won ma ɗaɓɓirde. Hara ɗum ɗon hebbinoya e sikeeli maa ɗin ñande alkiyaama. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen no ɗaɓɓiti dambuɗe moƴƴereeji buy e nder hadiiseeji Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ibnul Qayyim no maaki, wo neɗɗanke yo heɓu himme toowuɗo fii faggitagol moƴƴereeji ɗin. Wono jeyaa e ɗin moƴƴereeji adondirteeɗi fii muuɗum, martabaaji mum no ɓurdi haa karamokooɓe goo no hewtini ɗin moƴƴereeji e ɗaɗi 200 e bawɗi. Wo e nder ɗii ɗoo fow, wota ronku hay gootol e nder ɗii ɗoo an kadi ko hewtiroyaa ka Allah. Heɓa an kadi ko présentoyaa yeeso Allah. Wo ɗin martabaaji non hiɗi ɓurdi. Ibnul Qayyim maaki ko ɓuri mawnude e majji ko martabaaji tan. No jeyaa e majji. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.